musibe tedube hedi berandabe ngurdam yibi yankobe titon de tv en ngari en gaddi kabaru kesopul kabaru magaduden o meda wode ender leñol gol sen melama mbien wala meda ebede ender leñol gol koy leji goddidi kewden yide dum e ndero don tuma kabaru magaduden o woni yidde wadde programme mo gandanda hore ma taw lendangal yimbe lallobe e ender réseaux sociaux en njie hen koy men haandirten yanna wodon kabaru non eden bawi addude inde ne jidden innirde wodon programme jidden wadde woni fulani awards dum woni ko jidden innirde wodon programme programme onon holno way holno sifori o sifori ko hononi ne jogormi wiide wonni sabudum jidden ko wadde nomination artiste be be gandanda hore ma hande ko jeune talentji nana ha joni cartona ina mbado ko wodi fayde ndro dum to bangé rap e do bangé yela so tawi dum benni aussi eden jidi wadde nominé ben be ngana dawr ma woni tiktokoruji e tiktokozuji so dum yawti aussi eden jidi wadde nominé animateuruji meddi jogi den encore aussi mayen bad nominé animatriceuji meddi jogi den e fannuji kiwdi di ngana da horema taw ko lallobe e der idon réseaux sociaux dum non bandirabe musibbe ena wayno ko uddita e der fannuji di kala eden ero he non ben be gandanda horema ko kanyi men ngoni yidbe banginde jeeguji men ha e ko nandi hen kono kadi kala jiddo jeede der odon programme ene wiye wonde bisimilumum ne tawno ko programme pulagu hay goto moni dawe hen sona neddo dawdo hen horemu ne hadirten yanna programme onon ene wayno o mona ligge e der odo saha kono kadi kala be gandanda horema cubama badama ha joni nominee woto heddibe be cikku wonde ha joni ko yawabe bada ka hen nominee e ndoro don tuma dum fof non e wade non alay sago enen fof mbawen wallodirde wadabe nominee be hikka e ben be bada ka nominee hikka be yobe worbe peccu sikki wonde kambe ko mabbe ko der programme he ha joni be jeya so be bada ko nominee hikka e be bay wade do nominee mo wuri ene handirten yanna dum non alay sago jewen hen do juriji di gandanda horema woni be kooli den taw non ko ben be gandanda horema jogibe karallagal e der odon fannu humpitibe ko batten ko taw ko ben be gandanda horema ha joni holabe mbawen fawdu dum en don taw ko kambe cuboro ko kambe toddoro e der odon tuma dum non an jiddo nalanke ma heba ararayo e ndro don tuma so tawi nalanke ma wada mo nominee kala darnde fonde wawde darede hen daro hen de don darnde na hadirti yana an jogido fans tonto bangi tiktok annen ko hono non kono kadi jogido hajini fans tonto youtube annen ko hono non jogido fans mo gandanda hore ma ko animateur wala animatrice annen ko hono non dum non ko eppo mawngo ettango eden biya non ben be gandanda hore ma woni juude mum en en jetti kecceji mum yobe bat fere be bade hen juude mabbe ne tawno dum do ko eppa tan kono non ko sinata dum ko eden gandi ko koporeji tigi ne tawno ko jombaadi leji goddi ko ene wada hen eden jie e ndoro dum tuba eden biya ha horam ha ndeysan dum de ene wawi ha joni wadede der leñol gol goldo lawol non eden cubi leedele didi hakunde senegal e mauritani dum non eden gandi mayo wona kerol dum woni ko cubi den haadi ko edition mo gandar mo edition gadano e der odon tuma dum woni ko cubi den e der odon fannu do e mo wuri non sallahu lamdo jabi mayen yew addude hen leedele godde keddide de ne tawno pula ko ene yaadi ene yaaji na handirten yanna ko wayno guine konakiri guine bissao fof fulbe nanton ko wayno cameroun nigeria niger fulbe nanton na handirten yanna be do fof ko hen tigrigi be jeya kadi be bawa dawede ko fewti pulagu ne tawno kala do pulagu no diwe ebe kebli dum non eden gandi ko yende hesere kadi ko information mo gandanda hore ma kala biddo pullo jido dum ene foti wawdo dum partager ne handirten yanna ngam koy mois de décembre so Allahu lamdo jabi woni fin décembre hen jidden wadde dum
kono non kadi edeni njadi hen e ben be gandanda hore ma hande woni fandare men woni fatange men woni ebbu men woni tuyo men woni muyo men ko yo pulago bamtu yo pulago yaru yeso dum non an jiddo jeede heno an jugido en ajuni yiyande o andu wonde dame de udditama ne handiten yanna ko hunde yidande wadede inshallah aussi koko wadate so tawi Allah istani ko satti dum non bandirabe musibe teddube hedibe ne tawno jende kewde ene joga e der leñol gol kono ko ma leñol gol jaba jaggundirde wadde juude faandu hunde waawa haajoni wadede ne foti waawde wadrede ni ne tawno ko jombaade lejju goddi go jombaani pulagu fulbe non bi ko dental puli je yidango te kala ko yena ko lantake kala ko rendi hule herse itene gedal tigi non ko gidi mon seydi mon ahmadou koume arnodo rokkude on oro kabaru wala mbien oro information ha gongol kongol wonta gongol e lawol gongol eden nyaago mbajjiri ne wadanta en kongol pewgol mujjungol jubbungol jumtungol ne handirta ni yanna bandirabe musebbe ko ni woni do dum sefori kono non woto jijjire baba baydi mal en noddi himbe tonto grand théâtre dum non njinmi ko yoy be mbaddum guichet fermé non waawto wadde tan ko sanga ne prévente yidi njeetende ki nje ha ila ba char so tay yimbe be ngari badane écran ji tonto bowal mbaasa danje fartange waawdo jogade accès e der salle he wiye wonde heewi del mo wuri mbatten dum e esplanade mo grand théâtre ne handi sen yamma dum non elas baba mal so tawi noddi kala do pullo way wonde e jokli windarande yo o jaran dum dadade darade sirnginade ngam elas baba baydi mal ala ko heddani rendo fulbe kay ko kanyum foti wawde yobde elas baba mal kono elas baba mal kala ko nalanke fonno wawde wadande leñol mum ina wayno tigirgi elas baba mal wadi dum ha timmi mo yeddi dum non yoy